darude hammadi modi bo jaraw heli ñoro e kali ñoro e tumbute jenne mbiri mbara mariage ñano mariage ko annen yumum acca holon yumum acca ay anno mi mam sa ala e leydi ndi kalna kam an o do mariage ala fof mo tinani ndiyata ko an a tinani holko man do aɗa majji kumon ɗo garannoɗo galle men tan ne yima tan ne ene fobbo holon hen joom bete go ala anne bana mamalli gol mamalli de humani min mbaɗi sikka mbiyata mamalli humani ko acca mamalli ko waddata e on nayi mamalli kay so yehina hane humane ni ndaare men walla yahay accani o ala guite mbaɗa sikki aɗa ndi kam mamalli maire o kam o handana kay mamalli mataw ko jawliɗi tawi o yiɗima mbimi min maire o ni so yiɗiɗo tawi ko gorko tan o yinno o arani mi rokkama babam o accira men e mamalli wax dëgg ya wawno arde tan rokkama babam o accira men e mamalli ni poti wonde kono ay wone gueɗe kam moƴƴani min kam ko acca rek pinmi acca holko rewno ha mamalli ne faya yummo ko ne woppama ɗo welsindade mbimami acca wondi ko welsindade acca kay no wayi yodde yontede ni hande e ɗo saaha to tolni ɗo hande mamalli fotani nadde ɗon yiyamo yiya maire o ne naara e mum enen noon eɗen mboore so hande sukaɓe worɓe tokko soɓe goppi men ɗo enen jahay nayeɓe enen holto paaɗen so nayeɓe batti sodde sukaɓe worɓe holto paaɗen ko nayeɓe soodiɓe sinno nayeɓe gaccidino e men hayda bone watta aduna o koko fusi warde mari walla mari ara mari ara banono seedi odega kilif non min bayrondiri mon don tan mo reddu waji no no an kay joni oto wimbo reedu ayya ndu reedu kay wottodira joni kay an ɓuuri kilif mawnude reedu bo dina goto talantu ma tanam dembo cabare wi sa resi debbo nayeji hitande aɗa nde a faytoto hitande ɗimmere nde a fayetete hitande tataɓere nde a fatoto koye adande gonɗen wona aɗa andi ɗum jakirnaji wi noon hanam dembo caɓata aɗa andi ɗum ɗo mbiɗa andi joni noon ko jiɗɗa wiide noon jinmi wiide ɗum ɗo Allah yaltini en e situation mo gonɗen o addi en e oɗo situation nangiren ɗum no poɗɗen nangirde ni cuka kam koko jogori haƴƴude a nanni kam e boowel weejende yo Allah yaltinam hele dow teddugal somi andi joni somi seerino ni o heɓtata ko tottuno en eɗen mbawi wadde masal ha ceeran walla yiɗam seeram miijaade oɗo ganda jakirnajo ko haalno ko hen eyi ɗum kam ko gonga on kam hay goto yeddani kala ko wino waɗi kono noon kadi oto yejjid neɗɗo ina wawi heccude debbo mum duuɓi sappo e joyi nelaɗo no foti duuɓi hecci debbo mum nene lono haale to aram saare aɗa haala nelaɗo Allah to madini sokhna mbaɗa aɗa enen tagroɗen ko sababude nelaɗo a hatta ɗum noon eɗen foti ñemtinde jikkuji makko ɓayde en mbawa huɓtinde jikkuji makko ɗi fof en kam ñemtinde hen seeɗa ɗum ko haydara wona ƴettudemde sokkame e o mbaɗono ngeloba colba mbiya yomi yumtin jikkuji nelaɗo on neltin ngeloba nelaɗo koko kalta ko mi ñoormo ni ɗum kay ande ko ñoore sabu sa hujide makka susa ɗum haalde min anda nawli ko ɗum ɗo wona nawli ko ñawli ko ɗum wona nawli ko oto nangue ɗum nawli an min nawlenaɗo kay ko min fonno kasde ɗum ɗo min cugulel mbo cugagum haƴƴe oɗo nayeji kay foti haalde ɗum min kañum walla cugagum haƴƴani an mbaɗa sikka puɗɗi rengrentude mi yikino rengrentinami saɗa wawi gartira hakkille ma o anani ɗum ɗo wona e ma fuɗɗi wona e ma worto hakkillam ni aɗa waɗa yeehi ɗi ɗum fuɗɗaki e ma wortotako e ma nawlirde nayejo eyi hol mbaɗa ɗum ɗo e leegal ngal walla wuuro ngo walla hay Fuuta ha waɗi feggere wona Daara Jolof wona Tamba hol wiyam kaari Siley Diallo holon Siley Diallo holto woni Siley Diallo bamum oɗo bamum uña
bam uña holto woni mayi ɗum warani wode ko Allah tan arani o yi o ɓesnde on ɓesnde on bam uña mbiya o ɓesnde on o dañi hen uña e Umu Diallo bamum uña Umu Diallo taw mi ko jaado jeeɗa aɗa andi kamɓe soɓe garti te ko poɗɗo ɓennude e kay hayde ɗani mamman lamin ba ko moƴƴo o salminma no feewi goram moye jaam goram no wino Oumar Sarr waɗi o moye jaam o neldima kay ujunnaji nayyi kono mami wecca acca hana hirloyaki ala hande mi ala an de balɗe aɗana tardede artir hakkille e hoore ma ana wayri janggoyde ko ɗum woni ana mbaɗa softande jangde ma nde ni fof noddumnomi on noon ko jam haade ko Allah waɗi ko waɗi ko Mamadou naati galle o hande ko kanko woni kilifa galle o jirmi noon ko teddi noon an noon ka miñam ko inen jiɗi yummay baba ko naɗɗa juuɗam ko e joni a meeɗa dañde ma ko mettimi aɗan rennimi jawdam aɗan rennimi gallam a toppiti sukaɓam mi wawa yobdema min noon mi haalantama haalnide mbeɗa andi kalne hiiɗo kono mbeɗa ñaaguima tan noon nanguirɗami ni nanguira noon Mamadou saabu hande Mamadou woni kilifa galle o kañum woni kilifa kañum halfimo kalfimo on ɓeydo ɗum te fof noon joni hankkadi alhaali galle o fof woni koye juuɗe Mamadou Ly kala ko ine yaha e galle hande woni koye juuɗe makko kala ko cohluɗon noon namduɗe Mamadou Ly on tottoon fof mi fawte jungo makko par ce que joni kanko woni kilifa galle o ko kanko woni mawɗo galle o anani dokkamo needi noon an acca jinmi ko dokkamo needi par ce que ko jinnaɗo ma jettanamo gueɗal kadi so diidi diidol mi yiiɗa ɓenna saabu min so diidi diidol mi ɓennata kanko woni kilifam kanko halfimi jettanamo gueɗal kala ko cohluɗa noon namdomo sa namdimo Mamadou Ly ma Mamadou Ly tot kadi fof min kam mboɗo yettuma sabu min mi woni e juuɗe ma gila mboɗo famde mi anda haydara hande o ne wayno min ko an jibinimi ni leegal ngal kala mu yani ka mawnam ko yimɓe baba jiiduɗen wiyata ko wona gon yimɓe ɓe fof cikkata ko min woni afuma kono noon koko haala ɓe Pulaar mbi ko tan hirde koko weeli joom galle caggal a hoolinoma ni aɗa wona lebbi e ladde fof ma koye junggam woni aɗa wano wiide acca ko woni ɓiye woni afuma tottamo waɗa géré kono fof koye juuɗam mbaɗata a yurnitaki hen a wiyani mi bonni ɓernde ma taƴani hen min woni an woni min wona kono caggal noon hande hakkille ma fof ko koye Mamadou Ly tan mbaɗɗa ko kanko yonma e jawdi ma ni ala min kay ɗum haydara ala ko kalanmi hen wuro wi ko kanko yonimi bona kanko yonimi ko kanko woni gorko galle o hankadi aɗan ɗum ɗon yoɗani acca Adam aɗan yoɗani kanko ara wona ɗo en o wasa jogade hay hunde galle min kam mbiyami tan ko alhamdulillah rabbil alamin saabu gila ɓamɗa halfinde mi jawdi ma ndi cikkumi a yani hen ko ala haydara wona e ɗum noon ko yetterani yirde koko weeli joom gal so Allah jaaɓi mi wiyatamo yuusi mi wiyatamo leppi ha jaam ala e makko min namtako mo hay batti kaɗa ko yo pour lam won namdomo mi jotodirani makko haydara de min ko an jotodirmi kono kanko min jotodirani haydara gay mi haalanma noon ha jaam ala e makko bonnedagal ma ngal noon han ɗum e hoore ma
Dede dagal mi hande horma an mi kalma min haaje ma lay makko Eh, man ba ko ala dal tay problem. clair min mi haalde hay Ala makko min problem. jotodirani hay dara anani ko namdoto mum pour la min mboɗon yettoyo galle ala jeen emin jogui ɗon reyna kamɓe noddan nan ko kalmami no ko non ittan mo gelal no feewi an ko kalmami hein jinmi ko ndok ndi teya an kalmami ko e surbe ni atta joni an mariage mo holko mbiɗa hen hein ana yi Allah ji bubbano dari tan hankadi ne akkina ama maddi hein joni noon Allah wallima ɗum ande ko kalantuma gattira hakkille e hoore ma an ka mawɗo kelli faaɗo a fatan ɗo wadde hay mbumba e goto e galle he min e hooram somi humanami watta mbumba e haala han ay jam on ɓeɗo o ne selli est-ce que ɗum noon kado jam ɗi fof ko oɗo kado ɓuuri han welde hen oɗo kado ɓernde hijam ari an ka ara tampi wari ay no mbaɗa warni a warni no feewi mi warni no sohna waɗi omo jam selli omo selli tabarikalla machallah ça va mawɗum waɗɗume golle mawɗum kayno wonda a tampi hankiɗe en tampi en kiili fiiren mariage o waɗi fay ko ni noon ko mbaɗanɗami ko ɗiɓɓiɗi o kono mbaɗa andami suusa ñikli ala mbiɗa Bouba halon Bouba Bouba bambaɗo Bouba hanki no askanirmani mi welta Bouba wawam andam wadde ala fof ko jarani ɗum nde wadde ay peggam ɗe kaɓɓunomi ɗe fof mi yittototo noon hanki kay min cikkannomi baylo fof gonɗe e nder leydi ndi ko an tafanta ay alay sago mbaɗɗa ni ciit en gandi dañal ari peggal hewoyo yaltuɓe ɗo ɓe a wona hawre mabɓe hawre adama min foti ɗum noon koye yewtude mabɓe mamadou haade Allah waɗi a naati e galle hande ko an halfimo kalfimo ko an woni kilifa galle o jawdam ko an halfi miñamo ko an halfi ɗum ɓiyam debbo o ko an halfi caggal hande kala ko jogimi gila e jawdi ndi hay alhaali galle o non watten hakkille sall fof mi fawti ɗum e jungo eyyi ala nen nden wiite ɗum ɗo mato ko liggey walla a anda ko jiɗɗa o dañi gorko cukalel gueɗe makko fof totti ɗum ma hoynum ma yimɓe kalten ko welani déjà ko haala ka to yoni ala ay min ko yimɓeɓe kalta ko waymi kono haydara min yimɓeɓe tiiɗani min ko antiɗi kadi ko ɗum ɗo jinnomi ko dañde gorko mo mbawmi halfinde tottude jawdam ndi wawa joganademi ɗum wawa renandemi ɗum ko an tan wawi renandemi jawdam ndi saabu min mi jooɗaki woto yinde mbaɗata nde mbeɗa waɗa becek a tottami marchandise mbeɗa artira nden heewani ko ɗum ɗo ko million ngaji kadi basɗo mo ala hay hunde so tottami million ngaji andano waɗata ay neɗɗo ne wasa ko dimo neɗɗo ne daña tawa wona dimo annon ka dimo somi weeli resdude ko dimo weeli tottude jawdi kadi ko dimo saabu en ɓoydi min mbeɗa anduma mbeɗa andi jikkuma ɗum waɗi kono haade wiyede dewgal kesal kaaɗi kesi haydara ɗum hay hunde ala ko bonna jawdem ndi ko an jogoto ɗum saabu min mi jooɗaki komi ɗannotoɗo men e hañande fof ko an wona e galle heddi tan noon ko kalifma Allah ne ɗum kalifma suka Allah kalifma Allah sukaɓe ɓe kalifma Allah kalifma jawdi ndi ɓe ndewi noon ko caggal ale nan aɗo ɗum caggal rokki kam saggade ceddi noon kono ko an je wawa hen haydara ko an je ma naniri noon ne ala ala haydara noon mbasa haalani ɗum hay goto si yimɓe nani ɗum mbawi bonnidde ni mbawi yiru ɗum no ala min wondaka yimɓeɓe de min wondaka yimɓeɓe haajam ala yimɓeɓe min haajam woni koye ma sokno noon kono mbima min tan ko miñi eyyi hay sinno ko kanko adima e gallo kanko adima e am eyyi yittata ko miñi tan haydara ɗum kay sohna tigui kay rigui kankenne omo horsinma yaade ha wi gorko muɗum ya human so Allah sohna kay ya human sohna wawi de mo
waa yóbbu soxna de waaw waaw yóbbu soxna kono minen waawa yóbbu soxna ko tiiɗo soxna ko debbo kono noon wata memata ɗum warata ni mi suusani mi ƴeewa wata ala nenne ala nenne wata memata ɗum suusani an ko moli yaade no mer waɗi mer omon dow on koye danade wono koye danade ƴeewa koye fof daro jombade cofanne onon ko tawi jalede woni koye yombinade mako jomba e bana dañ ko cuɓiɗen ko yumbi onon ɗum ɓurani wono ko mo dewganena foftinam mbimama to ɓiɗɗama fof kosam yalta hay an fa dañino ɗuma yombit holko newnoɗa ƴewde ha yummade heɓto oɗo aɗa andi ko kalantiɓe won so tawi ko hirde addi monɗo jooɗo so tawi wona hirde hirde noon e haalde ko ande amen ɗum mo fatade on fatade ɗum ɗo haalde sabu dewɗenena ɓuuri ko defama walla yimɓe guiƴene miñen fof defama a faami ko an fonno resede kono yumma hay hanko dinda nayi wi mbima walla yimɓe mo ay nokke sa nokki longere moƴƴere a fanata ko hay goto sownaki ko nde tawno noon ko cukalel dewgal nena ɓuuri woni mo ɗum ɓe jehon jogoma o heɓtata ɗo ɓe jogoma jehe maire ode jehe mo fofti ɗum billahi ko nena ni waɗi aɗi e cukalel toksil aɗa resodira e mum poɗɗo haaldema haalmama fotani haaldema haalma kanko waɗi koɓe mbimo fone moƴƴe ma mo handi yen mo hani ni wede ɓuuri ɗum bonde mo handi yen min haaje mala hen so jiiɗi ɓe mbiyama golle bon haaje mo goɗɗe nan jaru ko wiyete jaru bakuna Adam pour jewtiten yewtere aduna hono caɗele gonɗe galle mon ɗe caɗele noon so goni galle mon goni koye oɗo galle o wawa dañde caɗele o ronka ɗanade walla donkon ɗanade min mi ɗano nden tawata ko ngilngu miijoto ngu ala e haqqillam acca ari haɗo wullitademi caɗele gonɗe toon ɗe kollinmomi noon on mbawa dañde jinnaɗo mon goɗɗo ɓurɗo o mo gonɗo ɗon ɗum noon ko woni toon ko on muñat tan muñiron sibo Allah e nelaɗo muɗum min ko waɗi ko wona ko welimi pour nenne wonde manane hande mana e mamalli wona ko welimi haadi de mi anda ɗum haadi mi anda ɗum kono min o fenni kam e neɗɗo mo ganduɗa hoorema minen ndendi suudu Allah ndu hono labba kamal min gardi toon ko wona goo wona ɗiɗi min kaldi hamin piɓodiri o yalti hen o waɗi ɗum ɗo hande somi huccite won mi wawa ɗum darde kono foof mbuɗo muñiri Allah won noon andi ɗum wona jikkam min kono mbuɗo andi kam no wawi sifrade foof kam ko haadi jaasi ko foof samori ngel ɗo cukalel tokse ngel ɗo cukalel toggodel ngel ganduɗa hoorema onon e koye moɗon o manal heccani on omo yawama humodire muɗum mbuɗo sikki ɗum wona jaam kono noon caggal muñal ko alhamdoulillahi on mbawa dañde jiɗnaɗo goɗɗo sowona kanko anne ko an woni toon mawɗo sa yimi noddima nde accari ɗo nde wimi ko yiiɗi ko ƴettude bagage muɗum ara wona ɗo e galle mbimi ɗo de ko galle mon ɗo ko galle mon par ce que no gonirɗon toon e galle moɗon ni noon ɗo ne kadi woniri galleji moɗon kono noon an mbawa waddude jinnaɗo moɗon mi ara mi suurma ɗo ina wayno somi suurima ɗo mi suurtat jinnaɗo ma o sibu hayso tawi basir yeehi suurade ɓoɗɗoɓe goppata namnotoɓe holko tagui oɗo yaade ɓe ko ɗum addanta ɗum wasiki wonde ɗum noon ko an tan woni mo noddumi ya tinno mbajoɗa acca ka mawnum jaɓon wonde e mbilu jinnaɗo moɗon ɗum tan noddirumami mbaɗiraki eke kaw Allah jarama a jarama acca kam ko waɗi ko noon tan foti wadde sabu so yawti yummakko ɗo ko an tan woni ɗo jinnaɗo men kadi hande nde hay jangde makko natti rewde lawol
taɗa andi ala ko ɓurnomo yidde jangdi saabu ɗum ɗo welani jiya yummane wonde cukalel tokosel a aduna Allah fof sehilaaɓe ma kaala hoddiɓe ma minen min natti hay wawde yaltude e leegal he te min joni deedam mi natti heɓtinde ɗum mi anda o koko liggima min dal mi ronki tan famdemo kono noon ko kalɗa ko ɗum tan woni hen so wona min ballitoro muñal min piyatama min mbattama hay saabu ko jinnaɗo amen min muñat tan acca noon kutirɗo hoore min mi haali hami tampi kono kam gila ñande ummiɗo ha joni kam ne samori ma taw an ko kalduɗon ko naati hoore makko nde seeɗa amin amin barakallah hamni antane hamni ɓeydi ballitirde muñal tan ballitirde muñal tan baɗiraguilam ko ɗum tan woni ko noddirma min hay ko wonno e junggam aɗa andi en so ɗaninoma affaire uji makko fof koye juuɗam yoɓoɓe mo kaalisaji ɗi o nelda min kaalis guura so dima hay compte makko kayitaji ɗi min jogino fof o itte innam fof koye inde Mamadou o watte Mamadou jogui fof mbiwama ɗum ni wondi ko sirani ne wawi finde sobo goto watta inde mum ala ko mbawɗa hen hay kayit galle o hay kayit galle o ñande en oɗo ne arti ɗo Mamadou Lamine Bani sonno galle Kër Massar woni kay haydinajo ne yeyanno galle o soodi ɗum kono koye inde Mamadou o waɗi ɗum ɗum holko firti anan on nanata est ce que leegal moɗon ngal on nanata no cinnijino ɗon kanko nene ma de yoro ha ngal ni ɗum de kam kanko ko kangal min da mi natti fam eyyi mami yaaru ceerno Alassane Bari waɗa e makko ay sibo oɗo ko hoore nde ko yaani dal deedam hankadi mi famani mo ballitorɗe muñal tan hankadi ballitorɗe muñal fof ko mammalli fof ko mammalli fotani wonde cukoli tukosilde ballitorɗe muñal tan e moƴƴi ballitorɗe muñal te ko an woni mawɗo an tan muñata chéri a fini ɓay ka tampo ɗum wona chéri ko man ɗum woni ɗum ɗo ɗum woni wawa seno ala mawɗo ala cukali ɗo kono yiɗɗo wawi semo wawi semo acca mbiɗaɗon ɗo wadimide gallo natti wonde komi kawira feewi kawira ko gonga ko gonga wondi ko bondinede te yoɓe gandu somi mbiyanimi kaw kam so poɗɗon gujata yo goppide nehal mumen feewi an ko kawɓe poti widema te ɓe mbiyane kaw force eyi haala yoɓe nan ɗum maɓe nan ɗum eyi sowru mbaggo wayli mum kadi min ɗo komin jibini min fi ɗo min jibini ɗum jibinta gonga haalen fof noon ko min jibini ɓe noon te an ko an halfini an ɓe jahatan koye kalfani ma so ɗum mami safu ɗum ha falla joni ko min halfuma an halfini no feewi haali mbiɗani salade aɗa firtita mi firtita haali ɗumnoɗan ɗumnoɗaɓe ɗuɗi jande te ɗo wona place ma ɗum ɗo holko siftinatami Ibrahima Oumar Kane wiyata ɗo so yimɓe gilli jonti jantede mi sifo mami haala ko woni yidde ha yiilo hoore ganduɗo gilli siftorɓe mum gomɗoni yidde so gonga ɓori yo jomum lo ko joni laañal hote e ceeno galle kiɗiɗo honna ma noon jimol gilli hote baw ko tawaɗo wadde laaɓa ñan kono jeyaɓe gonmi e wari saabu gilli kati miɗa ana iɗam ɓuriyan kam seedi noon ko jiɗɗan hande min firtade hande min guertoɗe ɗe e mbi ñabbude kesnini hen grippe aviaire aviaire de eyyi maintenant grippe aviaire nawrani en saale heɗe ɓenda waɗa hen laaj sa ha ɓenda so waɗi hen laaj tan ñawol fof yo mi haali nekere aljanna ɗum noon woodi woodi jam tiggatnoon ko ma
gandirta bayano yormine bayano yormini yo gandirta bayano yormine Oma tatay sa hore mako Oma mi jojinna be mako yiba oy jabu Allah Mana welta ba o yumma wuran ba o baba wura horam Oma tatay sa hore mako deysam Oma mi jojinna be mako yiba oy jabu Allah Neno yam mamam garkoti Neno yam mamam deboti o neno yam yo godum walla nyaay ewo yo holam aji misal jamkirgo Fal Seydi Fall ñeña wu halle ɓamtima hande hirɗo ko jibi sal wallahi mayram hande hirna ko yaati Seydi si sohna ba kewɗo jamano hande sawni ɗum allahu akbar duniya ko ni woti mayram Fall hiide nde gila naani kibi salnan ɗo honga ko hongata ko ala ko ɓuri ɗum welde bare isam ani ralama mbola birannaɓe isam abimi jamaji sare gaynaga Allah wasatake naɓe dara jolof salamu aleyma bisimilla ma bisimilla bennu bisimilla aɗa heñoɗo wallahi aɗa heñoɗo bisimilla ani wralama manayima sernaɓe waliyaɓe sandaji Fuuta ceerno Hamdou Rabi Ndiaji o mafina Ndiaji on ne ko ganda mawɗo ceerno Hamdou Rabi a kote Madina Ndiaji ceerno Mansour Bangoura yi on ne ko ganda mawɗo takko Seydi Ndiaye salamu aleyma Allahu akbar mayram ko yimɓe lenni noon ande ujunere ma nani a mayram dara ko min haala bismillah ay jibi oɗo sohna ba wona hande o fuɗɗi wadde oɗo ɗum koye galle bamma waala o galle bamma ko ɗo sammela ñameteɗo ko gila nder ɗo ɗon waala julo ko fotel wonno jinna makko ko ni ngandi waɗi waala ɗum noon so waɗi ni hande mayram fa ɗum gandita hen waala yo Allah juundu amin ya Allah bandiraɓe oɗon gandi koɗo heewiɗo wawi cekki ko mum sahla kaso meɗe kadi min ko min mi hooram yo mbiye mayram fa koɗo sara ɗum nan mbiɗa yabbade on no ɓuuri e ñande kala
ñande kala ko furi mum kala ko semna jalla ko kala ko semna ko kala ɗum tan noon ala jumali nde wonno inde nde innama ɗi waɗi jin ala ko waɗani hen an waɗi a yetti ha sabu ɗiɗa mberam fa ko welli oɗo sohna ba mi yettitino mayram fall kanko nene nde ɗo ujunere o hokkiɗo naalani o waɗi ko woyi wadde on ko joom men kay leydi go on ko joom machinaji ris est ce que mbimi janggude ñamade joɓe tawi wonko jogi noon mbaɗa sa mi serti hen a serti hen mballa kam noon minne mboɗa ñamade aɗa andi oɗo sohna ba soh ñamoɗa a jomta fota jibtoɗa Luisanamo.
kono kanko ɓuri moɗo woni guitare ko jiɗi sa waɗata yajiɗuɓe baba enen ndendi galle goto hen goto bimi yallanoro kiiru bimi goɗɗo dañani bimi dañno defa defta batinaɓe mum ɓiɓɓe ɓiɗumne dara ɓe ñam ono jiiɗi endam gotam komi jagol toon jiɗi hokkam seeɗa oɗon nganndi hannde on ɗo sahaa haami waɗi furanke ma ala jiɗi sam omo nani Pulaar jaari makko no ɓen omo mandiji mon o yima kala o haɗana hoore makko min mbima tan kadi kala ko doktoraɗe haaldi hen mi haaranma sohna ba sehilma o noon wona paɗe taƴi wona wuti ceehiro sehilma o ko juway ko ɓuri juway kadi ko jamtara ko jewma ko goɓɓe islam o waɗi an ko menkele sappule ngo pour fotirino ko ñande hen indirmomi hooram battuɓire kala mo yalim mayra sa mbiyallahi mbiya fay ko wima ngoɗo jawno simudir hakkude makko sehil makko ko jidda to yahato ko Dubai to yahato mamo mayram fa kanko addanno sohna ba sohna ni har mi nanima jawa ngo juri mo ujunnaji ɗiɗo ƴettandaɓe ɗo marem fa la ilaha illallah eyyi bandiraɓe wawi cokkude ko mum ane wura lama oy mi jam koyoti futa meɗen gaynaka Allah noon de futananiyo eyyo gorko mo cempen Samba Diop lele wiyatno mi jam koyoti futa meɗen gaynaka Allah noon de futananiyo mi sikkiriɗo Mamadou Niang jiyoɗo Sénégal be 52 sababu yimɓe cempen nek la ilaha illallah emin hande salgol kama waɗa vraiment kaji ɓuro annango nanango e futananiya mimi jibisal nalanke jaman kewɗo jaman o mo yimɓe kirli o mo sofani o yasin si noir o fulde la biri sam o wi wonko yiɗi haalde pour noon ne heeɗi maɗo sohna ba sehil makko ɓaɗimo ɗo kadi sohna min ji golle ma kala ko yasin dañoɓe min jimo kadi jaarigal mon ɓooyi giroɗon famɗi e goto mon sansani yasin noon wi caggal to sohna ba haali ko haali waɗi ko waɗi ko omo jogui hen parole furan heeɗi ma yasin yataw ko andi fof mbeɗe weltino ko bonnan ceɗɗa ko o wi ko ardi fof ko wetti sabu hirde fonde ni yasin si moƴƴani jayo wi sabu hirde fonde ni so artino junggam tan wayatani o wi so artino junggo makko noon tan ko wayatani noon ɗo noon mbeɗe suusi o wi noon noon kanko o suusi noon sabu oɗon en heeɗe caggal o wi sabu ɓayde sohna ba noon deɗo woni sara makko wala mo makko wala mo sohna ba o wi walla mo suusi o wi walla mo suusi no feewi so ɗum yawti yasin wi so ɗum yawti oɗo jibitam o memi noon hannde kewɗo e jaman o sabu sa hannde nalanke meɗen Fuuta mo ngannduɗen no gowɗen woɗɗinɓe Fuuta kaga ɗo ko alaji baba maɗa ene ɗi annda hannde baba ma kadi jibisam ɓen Allah waɗi aduna o hannde en nettiri ɗum Allah wonmi mo mbiyamo asoti wutte gañila yasin wi har mi nani mo wutte gañila so ummimo ɗo tan yo aran direct gallaɓe yasin wi so tawi a ummimo ɗo yawa directement gañila o an kalowo kadi hono noon o wi min Sakko Ndiaye cuup Mali gañila hari makka sali kalo harnoli kam est ce que o joni ɓe sarama Amadou a serte Lagos o meeɗa wiyeɗa buɓere a serte Lagos e oɗo fuɗɗo mambade joni ɓe saramo o wi Moolo Ba debbo mbaɗo maya ndiyamo eyyi mbaɗami joni sohna ba waɗa ko haali ɓe mbeɗa haala kam Allahu akbar tan mbeɗa haala ka ujunnaji tan est ce que mbaɗami joni sohna ba waɗa ko haali
anne heño maquillage tan gila suba ko ɗum waɗi yaadude ma welani haydara adama wasiya tabbina ma toni yeeso ma ha fare watta sisi min nan goyen toni yeesa walluɓe o mbay machallah nda éponge noon onon ko ɗum woni ko ngal ñantude ɗe ñantude hon on korfa ɗo idede beele ka jejjiɗo min ɓay ko yange haruna jaade ɗi jon soɗon jaaha yangue joni ono ɓonnoto jomti mon tan jaho onon on ngala kilifa onon walla ala mo gonduɗon walla min mo gonɗon min mo gonɗon mi wona neɗɗo komi mebal goto moɗon fof ɓonnoto wutte mum tan ɓorno tan wirto yaha galle no ala kilifa an ñande waro ummi gabon ari ɗo yeglude kay o tawima ɗo mbimi so ari yeglude o tawi kam ɗo yegli kam anan so tawi oɗon jaaha on mbaydago kono on ɓonnoto jomti mon tan ko onon jeeyi koye moɗon oɗon gandi ko kantumi onon ɓeɗo ko an gasortoɗum noon acca mi yii bonnedagal ma joni ngal ɓurɗuɗagal min neɗɗo yakorta komi ha haljita ina yagomi mi wona guiƴi mi yii comportement ma mi yii no mbaɗani jinmi ko noon yoɗumi yo dokko ka bonɗo neydi min komi jinnaɗo ma an Adama Diallo noon an cikkanomi an Adama cikkanomi an so tawi a yii oɗo accanomi ne wayno boni ko an ittata ɗum kono wona an addoto aɗa fewja kanko omo rewayma sabu ɗum ɗo ko an fewji ɗum ko an fewji yaade a meeɗi yaade a waynakini min mbaynimama kay an gonde arti ñemben ari ɗo ne haalde on ari haali kono an on soɗen jaaha oɗum ɓorno coyfi mon ɗum wiyata kam deere min e jaa kono mi tawon oɗon ɓorno coyfi moɗon joni on jogon ɗon ko yaade kay aɗa andi mi fawtu tan fawmi hirande aɗa andi won tomin jaaha min komin andata meeɗi ɗum wadde an a meeɗi yaltude aɗa yaha bitik tawa waynakimi Adama meeɗi wadde ana meeɗi ɗo finde aɗa yaha aɗa dawa a wiyani nene mbeɗen dawa meeɗi wadde ko gonɗon ko noon mbeɗa andi ɗum hay ɗo min hay goto yakorta ko min yegoto kadi ɗo henna ko haala ngoro ko min haala on nani ko gonɗuɗon ko noon mbeɗa andi ay Mamadou Ly oɗo mo jiyoton ɗo mon jimo ɗo soɗon guuri mon jimo ɗo son mayino mon jimo ɗo min halfi on Mamadou Ly halfimi halfulla koye ndigalam jahon koye eeyam jahon dusɗon kaɗa jahona e eeyi Mamadou Ly yo dokko noon oɗon jeehe ɗo e nengol taw on mbaynaki oɗon mbawi yaade bonnedagal woni Assalamualaikum. Ibrahima. Soxna. Madda. Ça va? Asel. Wayri na? Madda tam ta. Tala. Maodo. Maodo. Jam tan. Bana ba? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ça va? Ça va? Do silawu. Seyma. On gofi kam joni. Ala no wi non. Kay non biya on gofi kam. On wi non kay. Mais on joni mi yata mon mi non habon qu'est-ce qu'il y a won? Ah, o wayri ton. Wayri yo parce que une semaine mi yani mo. Ci ko nomi mo ro selanta. Ala min mitinaldo. Min horam mi wayri mbi set non. Ko jam kam. Ko jam bol ko jam. Ah, kon yo jam boy. Ko jam. Bismillah. Bon, ala problème mi ron do tan non ala problème. Ala jor hanjar non merci a jara merci ko gondo e lawol sel mi ron do tan mi wa wirta do tamina handu ko jor hanjarata mi salmini so ari tan biyamo ah mi wayri dem merci a et jara puis encore kadi tinoda d'accord wolko haalu sere nanmi ala problème ara yimɓe ɓe kam goppor ko mabɓe ɓe kala ko goɗɗo gongo kono noon ala caɗele tinodal inchallah ɓeyda tinnaɗa so encore Allah jaabi merci merci a jara so ari mbiyama walla yono dambo so ara wawa arde galle yono dam mami wonami jogui numéro ma omo jogi mami wulanode ok merci merci
bisimilla mba mbani mba aɗa wi wastawdem ɗo ka jogonnoɗo yaltude mbo jogui haaju fon yaade toon ah d'accord haaju seeɗa gon kay bon gandum ko ha jewten sohna bisimilla saabu aduna ko yewtere wallahi kadi ko ndemɗen koyna alay saago gonen gotum kadi somi yiyema kadi ko fewani walla ko welani walla ko foti ko ponmi wajade mi aran mi wajuma wallahi saabu min komi gonga ni ko an adime galle he kono noon an adime Mamadou Ly kono noon min mbeɗa wawi wonde jignaɗo ma eyyi jinmi tan ko gummoɗa e jonde saabu jonde mere nafara min hande so tawi mi heeɓi ɗo kemmi ɗo komi ligguiɗo ha kemmi ko kemmi ha keñumi hen woɗɓe ha amen dañɗa hen bon mi yii noon no mbattani ka cukalel aɗa holla ka cukalel sa yi yimɓe aɗa ƴetta kalis aɗa rokka aɗa waɗa invité yimɓeɓe aɗa yaaha e ɗum ɗo kewuji manifestation garɗo fof aɗa yaaha hen aɗa waɗa tan jawdi mais ɗum ala ko fewnantuma hay hunde saabu hunde so tawi aɗa jogui aɗa itta aɗa yaltina ala ko naati hay hunde ala ko fewnantuma mais sohna ko an kalden mbaɗa nani ko kalden ko kalno heeɗi wona guite narata ko nokku naata mbaɗan heeɗi ma mi sohna min garmi ko wajadema par ce que min jimi kono mbattani aɗa bonna jamma e ñalawma te aɗa foti liggade aɗa foti yaade mbaɗa no debbo rewɓe ɓe mbaɗan ni aɗa yeeya aɗa ɗanno mais sohna ko an kalden ni innayi ko an keɗiyimi anani mais bon ko ɗum tan kaltanoma mbinumam tan ko ya umma e jonde par ce que jonde tan nafara saabu ni no mbattani hen ala ko fewnantuma hay hunde bon mi jaabuma seeɗa tan par ce que mboɗo jogui haaju eyyi wonto ponmi yaade min jot mo joguiɗa o mi ala on jot par ce que wonde ɗo ina yaaha Mauritanie en ina yaaha Gambie walla Dubai walla non mi ala on jot anani eyyi ala on jot no gonirmi ni woppiram noon kadi min mi haalanma mi wona anda fayta sehilaɓam ɓeeɗo ɓe jiyata mbaɗa yaade jamma e ñalawma mi wawaɓe yobde ni koɓe mbaɗannomi ko hen goto foof min ndewdi ñalaɗe no keewi anani mi wona ubbowonema noon somin ndewdi ñalaɗe no keewi hande so Allah hokki kam to woodi ko Allah lubrimi non alay saago mi ruttaɓe teddugal ngal mais sohna hol teddugal ngal duttataɓe anon ko joguiɗa ɓe mbaɗannomi ko non mais ala ko joguiɗa hunde saabu an ko joguiɗa ko min tottuma ɗum mais mi tottiranima ɗum pour ya fijir mi tottiranima ɗum pour ya bonnon mi tottirmami ɗum ko pour ya liggo voilà ɗon jinnomi jottoɗa hay ko tottuɗami ko so tawi ɗum hankandi ka nimsuɗo ɗum ala probléme haal tan mi ƴewno tottirmami ɗum mais sohna ala probléme mami ruttuma ko tottunoɗami ko mais woppidam e gurdamam gurdamam keeriɗam a ala droit nadde hen mbaɗa ka tikkuɗo anani non mi tikkani par ce que no garɗa yam golɗa koye holludemi c'est parce que ko min tottuma ɗum min taki mbaɗani a juumi noon a juumi anani a juumi heɗogami haalanma hokkanima noon aɗa naata e gurdamam keeriɗam heɗogami haalanma nani sohna deke an ko annani hen Mamadou Ly an taki Mamadou Ly ina ara ɗo ina haalami ko fotani aɗan adda erreur noon aɗan adda erreur min Mamadou Ly ala ko haalnimi komin yiirigui tam kadi min ko tottumami ko sino tawi no nimsana hen mi tottatama ka nimsuɗo sinno ko nimsa wonno mi tottatama ɗum mami rutte ɗum dans 3 jours mi ruttuma kalis ma i jam sohna an ko ni ɗum jaɓorɗa kam mi ɗo e balɗe tati mami rutte kalis ma gasa goppa kam mi woppuma sohla mi sohlani filu yarut tam cohluma mbimi tan ko ya liggo ya wano no poɗɗa waade mi mbasa bonnude mais so tawi ɗum ina mettuma yaafo mais jokku bon sa yahani min komi jawode wonto ponmi yaade mais Allah jarama ɗum noon yarlomi yaafomi gandam tan ko wajadema e ɗumin ndemi Allah jarama jarama d'accord merci ok an haalantami no ponmi waade wona ko ɗum haalte e yimɓeɓe min gurdamam keeriɗam min nannani hen hay goto hay Mamadou Ly desɗo mi nannande min gurdamam keeriɗam saka an sa anduno hoorema noon ma den kono butel ni an mbiyaɗa yo komi enen ndenni an aɗa wawi jibinde faati adama aɗa wawi ɗum jibinde min noon a wawa kam hadde wadde ko mbaɗanmi ko ka piiɗo e bita piituɗa e bita ha tappuɗa e sekko ngo ala baaji min noon a hatta kam wadde gurdama a watta e aduna ma sukara mbiya aɗa waɗa e adunam lamdam a dañata ɗum
ceerno Amadou Moutar moƴƴi si hiki mi rewi to mbaylo to mi tawanimo toon deke hannde ma taw ko aljuma yahani ko jaam noon addimi ɗo mi jaa min gandumi e hooram fof woni koppareji mum woni miijoji muɗum somi yettimi maɗe siñtami ko naftami wuro ngo noon ne yaaji kono mbeɗa andi wonɗo miijoji moƴƴi e peeje moƴƴe dañete ko ɗum o woni ɗo koyɗam yasin goppi ɗum ko galle hakkudami e SOKNA koko wuujiti sabu o ƴitti o nanni kam e nennelo dewgal kañum ko jahowo banque en dañi jowdi a jani wiyama ɗo mi resi mawɗo cuka kam fof haqqi hen hande noon o yiiɗi ko sottorademi sabu min dañi moyen manam ko dañal komo yiɗi naftata ɗum omo naate Mumbai addimi ɗo noon o wikomi sermbo te min aɗum filtormi sertamo mbiɗa yiɗimo an noon ka mawɗo disneteɗo ka mawɗo baɗɗo fayida leegal ngal woni mbaylo to woni galle ma to woni juma to min fof aɗa jogui men gueɗal seedi cam ɗum addimi jarama li ɗe balɗe fof mi nani ɗum rate e wuuro he neɗɗo noon ko mawɓe mbi ko so tawi a wi a haaltata ko nanɗa famɗa ko jangtiɗa e tindol gotol mawɓe kalanno ɓe kaali e ɗanngal kaalis koyɗi makko ɗi o hoyɗuno o ari haw tawi ndamdi en huɓo jullare o yettima o haali o yi ndamdi en huɓo jullare o haali o yi guirdiano rondi deftere kamiɗo o haali gueɗe kewɗe mawɗo o no wimo so tawi a yi ɗo ko ɓuri raɓɓide ko tan an ko cohluɗa hen ko kalantamaɓe ndamdi en huɓo jullare ko yi cuhlel tuksel ene resi debbonayejo ƴeewa ndamdi noon ko joom tewe ƴiƴam jullare ko hunde mande nde ala tinɗe wadde cuhlel resde debbo nayejo ene fammina en ko ndamdi kuɓoru jullare beele jullare nde ma tumbu beele ko ndamdi ndi tan wurta e jullare ko heddi hakkude ma e SOKNA aduna ko jangde tan SOKNA wonno yiɗirno ma rewi e ma ha aduna foof andi nde rewata e ma nde guila ala hay hunde guila waɗa wonani juula balabel guila aɗa waɗa gueɗe ɗe hay goto anda ha a darni koyɗe joni a ari a naati e nenne ɗo ayni mbiɗa nde mbiɗa Bangkok nde min elle wonko wimi kook tan ɗeɓe guiddude eyi ɗum noon sonno ko sagam ko waɗi ha hanti noon min ala ko mbawmi hen ala nde wonno min mbiɗa andi mi wona bonnowo guidgol yimɓe fof ne gandi hakkude men nenne wonde guilɗi ɗi kaaɗi ko hakkude men SOKNA guilɗi ɗi kanga to wonde ɗi kaaɗi ɗo wonde koɗi kangaɗi hakkude jawdi ndi min mbiya woppu ɗum fawɗa hay somi naate e aduna Allah andi nde payata min kono hakkude men nenne hakkude men SOKNA mi yiiɗa ko gasni ɗum wona jawdi aduna wona hay huuti wona aɗa andi jawdi no duuda de jawdi no duuda wonko aɗa wawa a wonta hen yalto ha maaya aɗa nana nden Fuuta en wiya kaari ko loɓɓiɗo longel yaɓuɓe joomum murtat wonko gowɗa waɗane ɗe gara ga mbaɗanɗa lamɗo haako en solat ga boyi guertoɗe ga keñelne juɗa ga momar lamɗam ko meeɗata ɗon ko hankkenti wattat dogde e ɓandu ma so tawi a ruttima to a wattat eyi ko woni gonko eɗen gandi koyɗe ɗe mbattade hay resde nayejo ɓuuri yaade ko mawɓe mbi ko saɗa haala ko boni ñuumbo saɗa yaha ɗum suuɗo saɗa golla ɗum wat jam jam ɗum so tawi ko mbimami ko so a woppi nenne hannde tan e a woppimo o a seerimo ma warta arton aɗa suuɗo nde tawno wonko gowata hankanti ancuɗum waɗa ɗum noon ko mbimami ko yurni hoore ɓuuri so naati dande soddiro rewɓe naye ɓe aɗa andi gorko foof desnoɗo nayejo ko dañi a wasat to galle ma mbasa awga wona ko waji ɓe mbiyata ko bonte junggo bona hinere bona ala jarani boji a miccoto hen tan jarani boji a miccoto hen tan a miccoto tan nenne kam ko so Allah ko min ji nenne waɗanma ko woni mawde eyi micco hen tan jarani boji jarani Mamadou jarani boji jarani
bonde needi balle kam de min ɗo gonmi ɗo goppe kam dal ha boy ko ɓuutaɗo ƴeew o téléphone ni hande mo o yoronki dolde min yerko ka o mayɗo ma halla ñamde nde paretaki kay ma noddu ɓuuta molo bare weltima noon ana gila nden en jondirani tan mi jooɗo ni ɗum mi lerta nde ɓuuri jottade ha feewa ay no mbami weltade mi wawa haalde nde ɗo goni mi wawa haalde tan goppe yasin haala ha boy seeɗa kaalde tan ha boy